أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى o wi: "لقد تاب الله", gomɗii Allahu jaɓii tuubuubuyee on, "على النبي", e dow annabiijo o, "والمهاجرين", e feruɓe ɓe, "والأنصار", e taakamɓe Madiina ɓe, "الذين", ɓen, "اتبعوه", jokkunooɓe Nelaaɗo, "في ساعة العسرة", e fewndo saa'a satteende nguure o. Ɓe jokki mo, "من بعد ما كاد", ɓaawo hari ɓattike, maa ɓaawo ɓattaade, "يزيغ", nde ooñotoo, "قلوب", ɓerɗe, "فريق", fedde goo, "منهم", immorde e maɓɓe. "ثم تاب عليهم", refti o jaɓani ɓe tuubuubuyee, ɓaawo newnangol ɓe tuubugol ruttoo. "إنه", tabitii kanko Allahu on, "بهم", e maɓɓe kamɓe gomɗinɓe ɓen, "رءوف", ko hinnotooɗo ɓe, "رحيم", yurmeteeɗo ɓe. "وعلى الثلاثة", e dow tatooɓe ɓen kadi, bi maanaa o jaɓi tuubuubuyee e dow tatooɓe ɓen, "الذين", ɓen, "خلفوا", turtinanooɓe maa nettinananooɓe, "حتى إذا ضاقت", haa faaɗi, "عليهم", e dow maɓɓe, "الأرض", leydi ndin, "بما رحبت", wondude e yaajugol mayri. "وضاقت", faaɗi maa ɓiɗɗi, "عليهم", e dow maɓɓe, "أنفسهم", wonkiiji maɓɓe ɗin. "وظنوا", ɓe sikki, maa "وظنوا", ɓe felliti, "أن لا ملجأ لهم", "أن لا ملجأ", wonde ɓaarorgal alaa, "من الله", immorde ka Allah, "إلا إليه", si wonaa faade e makko kadi. "ثم تاب عليهم", refti o newnani ɓe tuubugol, "ليتوبوا", fii yo ɓe tuubu, ɓe tuubi, o jaɓani ɓe tuubuubuyee o. "إن الله", tabitii Allahu on, "هو التواب", kanko woni heewugol jaɓude tuubuubuyee wonande ɓen tuubuɓe rutti, "الرحيم", yurmeteeɗo o. "يا أيها الذين آمنوا", ɓaawo ɗum Allahu inni, hey ko onon gomɗinɓe, ko onon yo ɓe gomɗinɓe, "اتقوا الله", hulee Allahu on, "وكونوا", laatoɗon, "مع الصادقين", wondude e goonguɓe ɓen. Haray ɗee ɗoo aayeeje e oo ɗoo suura, iwde aaya 117 haa e aaya 119. Allahu tedduɗo mawɗo on, himo yewtude en ɗoo fii huunde nde julɗo haani taskanaade, nde julɗo haani wattande hilla e muuɗum, o waajitora. Ko adii kon fow, Allah tedduɗo mawɗo on o wi'i, kanko Allah, o addi yewtere nden e dow haqiiqingol, laqad, ko pellet, kanko Allah o jaɓii tuubuubuyee e dow annabaajo o. Ɗoo tindini wonde neɗɗanke o moƴƴataa, o moƴƴa haa tawa o hatonjinaa yo Allah jaɓan mo tuubuubuyee. O moƴƴataa, o moƴƴa haa tawa o hatonjinaa tuubugol ka Allah tabaaraka wa ta'ala. Ɗum ɗon ko faa'ida mo neɗɗanke haani heɓude e oo ɗoo aaya. Ɓaawo ɗum o inni, ɓaawo wi'ude o jaɓii tuubuubuyee dow annabaajo on, o watti ɗon, o jaɓii tuubuubuyee dow ferɓe ɓen e taakamɓe Madiina ɓen. O ɓangini ɗon ko fii honɗum addi haa tawi o jaɓanii ɓe tuubuubuyee, o humpitii ɗum kadi. Ko nde wonnoo ɓe jokkii Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, e ko Nelaaɗo noddi ɓe e mun kon, e ko Nelaaɗo yaltani kon e fewndo satteende nde. Ngam ɗum ɗoo tindini wonde julɗo hinaa yo innu ko ɗuman, ko si no newi ɗum o golla diina. Ko si no piiji ɗin fof no regili ɗum o golla diina. Bal ɗum ɗoo no tawaa e ko okki sahaaba en valeur, haa ka tawata goɗɗo o wonataa moƴƴo haa o hewta ɓe. Ko waɗi non kamɓe fewndo ka ɓe daranii diina kan ɗon, Ko fewndo ka tawata darantooɓe diina kan no fanɗi. No fanɗunoo darantooɓe diina fewndo on saa'i. Ɗum no fanɗi. Jooni non, daraniiɗo diina kan fewndo ka tawata daranooɗo alaa, Allah tedduɗo mawɗo yejjitantaa on ɗum abadan. Ko ɗum ɗon ɓurnoo ɗuuɗude. Wallooɓe ɓen ko fewndo ɗon ɓurnoo fanɗude. Fiyakuuji ɗin ko fewndo ɗon ɓurnoo sattude. Idan, haray ɗo no tawa e ko waɗi haa sahaaba en heɓi ɓural ngal, goɗɗo hewtitotaako ɓe e muuɗum, ko o moƴƴi woo, ko o ganndidi woo. Alaa ko waɗa haa o hewtoo ɓe. Idan, haray oo ɗoo aaya ka Allahu inni ɗo, "Laqad taaba Allahu ala nabi." Allahu jaɓi tuubuye dow annabaajo on. Karamokooɓe rahimahumullahu, e nder taskagol maɓɓe Qur'an, ɓe wi'i ko honɗum woni ko Nelaaɗo waɗi ɗo haa Allah jaɓani mo tuubuye? Na honno ɓe waɗi, honno ɓe bonni? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe bonna hay huunde. No wi'a, ko wi'a, ko Allah inni ɗo ko mo jaɓani Nelaaɗo tuubuye, ko ko o duŋaninoo julduɓe ɓen kon julɗugol. Ko o duŋanii kon julduɓe ɓen julɗugol. No wi'a, ko anndingol hedditiiɓe ɓen no hatonjini ka ɓe tuuba ɓe ruttoo ka Allah, Allah jaɓan ɓe tuubuye. Wallahu a'lam. Muhimmu on, no waywa, "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Goɗɗo non no waɗa si o hewtii e nokku, o hewtii e niveau, tawa piiji ko wonɗi dagiiɗi e senngo woɓɓe goo, kanko si o waɗii ɗi fayda, ɗum ɗon no kontee wonde ko bonnere makko kanko, ko bonnere telen makko kanko. Ɗo no tawa e ko naati e o maana ɗo. Allah inni tabaraka wa ta'ala, o jaɓi tuubuye on e dow annabaajo on e ferɓe ɓen e taakamɓe Madiina ɓen, maanaa sahaaba en. Alladina ɓen ittaba'uhu, jokkunooɓe Nelaaɗo ka hare Tabuuka. Jokkugol ngol no huuɓiti, kono karamokooɓe wi ko faalaaɗo e jokkugol maɓɓe Nelaaɗo ngol ko ka hare Tabuuka. Hare Tabuuka nden, fayda heɓaaki hare sattirde wa mayre. Nde ari fewndo ka tawata ñaametee alaa, ko yooɓetee alaa, ko yaretee alaa. Dimɗe ɗen no hammi ɓenndugol. Dimɗe ɗen no hammi ɓenndugol. Ka yahetee ton kadi no woɗɗi. Wonaaɓe haɓidoyeede ɓen kadi no ɗuuɗi. Ɗum ɗoo fof hawtiti woni satteende moolnaande. Ko ñaamee alaa, ko yaree alaa. Wano Imaamu Qataada, o maaki, hakkee ko satteende nden woodunoo, a yi'ayno yimɓe ɗiɗo ɓe sennda tamaroore. Ka ko ɗum ñaametee on tigi on e nder ñamlal ngal. Bal o maaki no eggaa wonde a yi'ayno dental moolanaangal, jamaa ɗuuɗuɗo, tawa ko tamaroore wootere pet ɓe mari. Ko honno ɓe gerdata nden? Ko mo kala yo maɓɓu nde muyta seeɗa. Wan non mo maɓɓike nde ñaami, ɗimmo mum alaa e ko ñaama. Oo ɗoo maɓɓoto ni muyta seeɗa, tutta jonna oo ɗaa. On non kadi muyta seeɗa, tutta jonna oo ɗaa. Wa hakada. Yehi haa wonaa ko ñaametee ɗum mankunoo, hay ndiyan tawi alaa. Ndiyan jooɓa seeɗa ko yooɓanoo lanni. Yahayno haa kene yi'a goɗɗo no wallini ngelooba muuɗum, tawa ko mban ɗon woni ko waɗɗotoo. O hirsa ba, o ƴetta ko wiyetee kon, ko wiyetee detekki ɗin kon, maa reedu ndun o haama. Eɗen anndi si ɗum haamaama, ndiyan yaltay, hay fii no wonaa ndiyan laaɓuɗan. Ko wiyetee kon kars. On tigi ƴetta ɗum ɗon yara, Fii ɓernde mum nde wota fecco ɗonka. Tawi ko ko waɗɗotoo kon. Ɗum ɗon fof tawi ina nder nden ɗon hare wootere. Tawi noon kay wonaa yahayde ɗon no woɗɗi. Ko ɗum waɗi hareeji ɗin ɗi fof ɓendu majji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam si hokkitiino yahugol hare, ɓe ɓangintaano ko hare ɓe woni yahude. Walla ɓe wirnitayno fiyaake maɓɓe on. Kono e nden ɗon hare, sabu ɗii ɗoo alhaaliiji hawtuɗi, ɓe humputuno jamaa on ka ndawdi. Ɓe maaki, hiɗen hokkitani ka woɗɗi. Hiɗen yahande yimɓe ɗuuɗuɓe ɗonnuɓe. Laawol ngol no woɗɗi, ngol metti yaade. Fii mo kala yo heɓi, yo heɓilande moolanaande. Kala yahoowo tawa no anndi ko e hoore honɗum woni yahude. Allah tigi tabaaraka wa taala o wi'i, "Fi sa'atil usrati", e fewndo satteende nde. Idan, sabu ɗum ɗo, Allah tedduɗo mawɗo wi'i, o jaɓanii ɓe tuubuubuyee. En anndi wano no ari e hadiise ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wonde Allah ƴellitike e yimɓe Badri ɓen, tawanooɓe ɓen ka hare Badri. O wi'i kanko Allaahu, ko onon yo yimɓe Badri, tawanooɓe ka Badri, bonde ko faalaɗon, Allah yaafanike on. Hakkee ko tawi fewndo ka ɓe darii ɗon, no hatonjini ka darii. Hatonjini heɓagol dariiɓe. Tawi non ɗum no fanɗi. Idan, ko ɗum waɗi Allah tabaaraka wa taala wi'i ɗo, "Alladhina taba'uhu fi sa'atil usrati." E fewndo satteende nde, hakkee satteende nden ko woodi. Heege e ɗonka, e kulol, e woɗɗugol wayaasi. Allah inni, "Min ba'di ma kaada," ɓaawo ɓattagol, ɓaawo ɓattaade, ma ɗum ɓaawo ɓattagol, maa le ɓaawo tawde ɓattike, eɓɓi, yaziigu nde ooñotoo, quluubu fariiqin, ɓerɗe fedde goo, minhum, immorde e maɓɓe. Sikkitagol. Hara ko goonga ka diina ɗoo, ko ka woni sennduka kan. E hoore ɗee ɗoo satteende fow, e hoore kii ɗoo yangi fow. Maa le woɓɓe inni, filooɓe goo inni, ooñagol ɓerɗe ɗen ko nde ɗe yaltata ka daaɗe, hana neɗɗo maaya. Naa sikkitagol, sahaaba ɓen ɓe sifortaake sikkitagol. Kono tabi'a basariya, maanaa muulannde nde Allah muuyi, muuli bani Aadama nden e mum, kenen ɗum no hewtitoo. Kenen ɗum no hewtitoo. O jiboo, o wemboo moƴƴa. Min ba'di ma kaada yaziigu quluubu fariiqin minhum, thumma taaba alayhim. Refti Allahu jaɓani ɓe tuubuubuyee on, bi maanaa o sikke e jiɓayde e yeƴagol arnol ngol ka ɓerɗe maɓɓe, Allah newni ɗum yalti e ɓerɗe ɗen bes. Ɓe tabiti e azima mo ɓe wonnoo e muɗum, e finde nde ɓe wonnoo e mum, e hoolaare nde ɓe wonnoo e mum, e tawhidi mo ɓe wonnoo e mum. Innahu, tabiti Allahu on, bihim, e maɓɓe, kamɓe siforɓe ɗii ɗoo sifaaji, ra'uufun, ko hinnotooɗo ɓe, rahiimun, yurmeteeɗo ɓe. Ɓaawo ɗum Allahu wi'i, wa ala thalathati, e dow tatooɓe ɓen kadi. O jaɓi tuubuubuyee e dow tatooɓe ɓen kadi. Ɓee ɗoo tatooɓe, ɓe yaltaa e ɓee ɓaawo ka. Amma ko tawaaɓe ko muhaajiriina maa tawaaɓe ka ansaar. Kono fiyaake maɓɓe on, kamɓe no woni fiyaake hertiiɗo. Mo jantoɗen fii muuɗum seeɗa e ko karamokooɓe janti, e ko annduɗon kadi fii muuɗum. Wa ala thalathati, e dow tatooɓe ɓen, o jaɓi kadi tuubuubuyee e dow tatooɓe ɓen, alladhina ɓen khullifu, ɓe fiyaake muuɗum nettinanoo. Ɓe fiyaake mum nettinanoo. Ka'abu bun Maalik no tawaa e maɓɓe. Kanko tigi himo janti, o jantani geɗal makko on qissa fii ko honɗum wonnoo ko ɓe yani e mum, kamɓe tatooɓe ɓen, haa tawi no hatonjini ka ɓe tuuba, ɓe rutto Allahu jaɓana ɓe tuubuubuyee. o ɓanginani ɗum ɓiɗɗo makko on, tawi o wumi, o juutuno balɗe moƴƴa, o wumi. Ñande ko ɓiɗɗo makko on no jogii tuggordu makko ɗum no ɗowde, ko o sifani ɓiɗɗo makko on fiyaake o. O maaki, oo ɗoo kullifu tultinegol ngol ɗoo, wonaa ko ɓe tulti kon ka jihaadi woni ko faandaa ɗoo. Wonaa o kullifu, wonaa tultunooɓe ka jihaadi. Naam, ɓe tultuno. Kono wonaa tultugol ka jihaadi ngol Alla wowli ɗoo fii mun kullifu on. Kullifu on, e ɗon anndi en janngi ɓaawo gaa, "Ya'tadiruna ilaykum idha raja'tum ilayhim." Ɓe aray nganndinagol e mon si on ruttike ka maɓɓe. Tultunooɓe ɓen no fawno 80. Hedditiiɓe nde fof, nde wonnoo tawi fayda maande naafiqankaaku hino e ɓen. Kala arɗo ɓaawo Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam artude, ɓe fof ɓe mooɓii ɓe ari. Mo kala ara wowla ko faalaa, ko ɗum ɗoo haɗi mi yaha, Nelaaɗo, ɗum ɗoo haɗi mi yaha, yaafanoɗan, insinanoɗan ka Alla, Nelaaɗo maaka, mi torike Alla yo yaafo ma, en wonii gooto. Ko fawi e 80. Amma ɓee ɗoo tato, Ka'ab bun Malik, Hilal bun Umayya, Muraratu bun Rabi, radiyallahu anhum wa ardaahum, ɓee woni tatooɓe ɓen. Ɓee ɗoo wonaa naafiqiyaagal tultinnooɓe. Ko ngaameelo wonnoo ko tultini ɓe, e sowinsinande ɗum ko wonkii maɓɓe sowinsini ɓe. Ko waɗi non Ka'ab bun Malik, ɓaawo Nelaaɗo humputude fii ka ɓe fokkitani ɗon ka lawɗi, o sooduno kanko mbaɗɗateewa. O yeetii Nelaaɗo kadi, ɓe soodii mbaɗɗateewa, ko waɗɗo yaade. O mari ba ka suudu makko, o faggi ba. Ñande o ñande o aynita, o toppiti fii mabba moƴƴa. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoo tato ɓay wonii ɓe arii, wano Ka'ab bun Maaliki ɓay o arii, o hewti tun, Nelaaɗo fondi e makko tun, Nelaaɗo moosi moosande tikkuɗo. Ndi wonaa moosande ko woni moosande weltaare. Moko ba noon no anndi ɗum. Nelaaɗo moosi moosande tikkuɗo. Ɓe maaki Ka'ab, ko honɗum hanno yahaa? Tawo, ɓay wonii konu ngun yalti, yehi, hokkiti yehi. Wonkii makko kin feli mo. Ini ɓe jooɗii ɗo ɓe fof ɓe yehi. O faalaa ƴettoyde puccu makko ngun, o jokki. O yehi o préparé fii ɗum, yo waɗtu puccu makko ngun, o yaha ngaameelo hito. Woni haa ɓe muutoyi. Ko yehi e laabi heewuɗi himo eggude yahugol waɗtu puccu makko ngun jokkita ɓe. Ɓe yehi haa ɓay ɓe muutoyke, ɓe ɓattoyke Tabuk, ɓe ɓattoyke Tabuka. Nelaaɗo e sahaaba en no jooɗii ɓowti. Alla anndindiri ɗon Nelaaɗo fii Ka'abu. Ɓe maaki, "E, kono Ka'abu waɗi?" Goɗɗo e ɓe wondi ɓen, kagaaɗo kenen heɓa fajjere tun. O wi'i, "Habasahu burdahu wan nazaru ila itfayhi." Jogitike mo toloki makko ndi e haawagol hoore makko. Sahaabaajo goo maaki, "Bi'sa ma qulta." A wowlii ɗon haala bonka. Menen men anndiraa Ka'abu si wonaa moƴƴere. Nelaaɗo banki. Ɓe yehi haa ko raɓɓiɗi kon, ɓay ɓe hewtoyi, Alla hokki ɓe polgal, ɓe pooli, ɓe hokkiti ardugol. Ka'abu wi'i hari himo deesidi, si Nelaaɗo ardii, o ɗaɓɓay nganto ko o weeɓitana Nelaaɗo, fii yo Nelaaɗo yaafano mo. Kono ɓay ɓe wonii haa ɓe ɓattike, wi'aama Nelaaɗo hewtay janngo, Nelaaɗo hewtay bimbi. Ngon miijo ɓoyliingo fow yalti ka ɓernde makko haa laaɓi pos. O inni, waawataa lan yaltinde e oo ko mi yani e mun ɗoo si wonaa nunɗugol. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam sendike, fow ari ngandinike, ɓe jaɓani ardiiɓe arde ɓen. Ka'abu aroyi, Nelaaɗo ndaari, moosani mo moosande seytinɗo, moosande tikkuɗo. Ɓe inni ko honɗum haɗi yahaa? Hinaa hari hiɗa a préparike?" On saa'i Ka'abu wi'i, o wi'i, "Wallaahi Nelaaɗo, si tawino ko yeeso aaden e yimɓe aduna, lanɗo maa jon jawdi maa, taa ɗoo ko neɗɗo aduna, wonnoo ko mi jooɗi yeeso mum ɗoo, hanno miɗo tanƴinii, miɗo waawnoo wowlude, mi saddindira, fii ko mi yaltira e tikkere makko nden." O wi'i, "Laqad utiitu jadala, miɗo okkaa waawde haala, waawde haala. Miɗo waawi haala." O wi'i, "Kono miɗo anndi si mi wowlii ɗoo ko hinaa goonga. Ɗoo yo mi yaltu, haray Allah humpitii ma haqiiqa on." O wi'i, "Wallaahi Nelaaɗo tultinaali lan si wonaa ngaameelo." Saa'i Nelaaɗo ɓe maaki, "Amma haadha faqad sadaqa." Amma oo ɗoo o wowlii goonga. Ɓe maaki, "Jooni yahu haa Allah ñaawa fiyaake mon." Ko ɗum woni khullifu on ɗoo. Kono non kamɓe ɓe innanaaka ɓe jaɓanaama, ɓe innaaka ɓe jaɓanaama. Ɓe innaama yahu haa Allahu ñaawa fiyaake mon ko o muuyi ñaawude. Ɓaawo ɗum, woni dumunne Allah tabaaraka wa taala yamiri Nelaaɗo, yo Nelaaɗo taƴo ɓe. Nelaaɗo taƴii ɓe kamɓe tato. Kamɓe Nelaaɗo ɓe taƴii ɓe. Woni seeɗa ɓe yamiri kadi sahaabaaɓe ɓen fof yo taƴo ɓe. Ka gooto hiwro ɓe, si ɓe hiwrike goɗɗo wota o jaabo, wota gooto yahu ka maɓɓe. Yo ɓe wonu ka ɓe woni, hedditiiɓe wona ka woni. Neɗɗanke kenen ko maa ko wiyetee kon tamyiis heɓo, ko maa needi heɓo e laɓɓinande, ko maa ɗum heɓo. Ko ɗum waɗi mokoba, maana, si sifa ɗum waɗi, goɗɗo haanaa ɓisitaade nder ɗum. Woni ɗon haa woni balɗe 40. Nelaaɗo wi'i wonde ko hay sonnaaɓe maɓɓe ɓen yo taƴo ɓe, ɓe ɓe wondi ɓen ka cuuɗi. Ka'abu radiyallahu anhu wa arda, o arayno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka juulirde, ka duɗal maɓɓe, o salmina e maɓɓe. Yewtere nden no tawaa e kadi weliiɗugol ka Riyadu Salihin, e nden ɗon deftere, nden ɗon mo kala no jogii e defte sunna ɗen e fofeejo majji. O salmina e Nelaaɗo, o ndaara si Nelaaɗo no memminde dori mun ɗi jaabagol. Tawa hay ɗum ɓe alaa waɗde. Si o hucci, Nelaaɗo fewta e makko. Si o fewti e Nelaaɗo, Nelaaɗo hucci. Woniri non haa timmi balɗe 40, Nelaaɗo yamiri sonnaaɓe maɓɓe ɓen yo taƴo ɓe. Ka'abu lanndii ɓe, Nelaaɗo ɓe inni yo ɓe pottito sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ka ɓe hawta e maɓɓe balɗe, ka haaju huunde woni hakkunde maɓɓe. Ka'abu lanndii ko yo mi seeru ɓeyngu am, Nelaaɗo inni min naali yaa seeru. Kanko Ka'abu o inni ɓeyngu makko yo yahu ka mawɓe mum ɓen. Ko ɗum karamokooɓe fiqhu ɓen no ƴetti ɗon masala, si goɗɗo inni ɓeyngu mum wootu ka mum, maa yahu ka mum, ko ñaawetaake cergal, ñaawetaake wonaa cergal, ko kanko fensirata ko ɗum o faami. Ɗon anndi fii muɗum janngi lamar fii cergal ka Al-Muqaddimatul Izziya. Amma Hilal bun Umayya, Muraratu bun Rabi, Ka'abu tawi kanko ko suka fewndo nde ñande. Ɓeeɗa tawi ko nayeeɓe. Ɓen ɗon neli haa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e Nelaaɗo accu, ɓay ɓe nawyi sonnaaɓe maɓɓe ɓen kurkanooɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mi haɗaali ɗum ɗon. Sonnaa mon ɓen no waawi on kurkanaade. Ko feƴƴi ɗon kon, wonaa yo feƴƴu kono hakkunde mooɗon. Haray feƴƴiri non, woni haa ɓay timmi balɗe 50. Ñande timmunoo balɗe 50, iwde Allah yamiri yo ɓe taƴe, ɓe sansona balɗe 50. Naa wi'ugol de kamɓe wonaa nii ko nii. Ko ɓe salminaa, ɓe salmini e goɗɗo, wonaa e goɗɗo salmini e maɓɓe. Ono kala, omo marno musiɗɗo yiɗi, weldiɗɗo makko ko moolana. Ñande goo o yehi ka on, no gasa ka gesa makko ma, o salmini e makko, oya fanki. Salmitaaki. O salmini, oya fanki. O inni, "E, ɗum hewtiri hakkunde men, a anndaa miɗo yiɗi Alla, miɗo yiɗi Nelaaɗo." Ɓay Ka'abu ɗuɗɗini yewtere nden, oya inni ko Alla e Nelaaɗo anndi. Mi anndaa. Woniri noon haa ñande timmunoo balɗe 50 ɗee ɗoo aayeeje jippi. Nelaaɗo no jooɗi subaka, ka ɓe toolii ɗon, ɓe janngani sahaabaaɓe ɓen ɗee ɗoo aayeeje. Goɗɗo immii ɗon, o hawji, o yehi ka Ka'ab, o noddi, o ewni dow, o inni, "Yaa Ka'ab, welto ñalaande ɓurnde moƴƴande ma iwde ñande yumma maa jibin-maa." O anndi wonde faraju on arii, bi maana yonteende nden arii. O suuji, o sujjani Allah tabaaraka wa taala, sujuudu shukur. Ɓay on hewti, conci ɗi o ɓorninoo ɗin, o ɓorti ɗi, o jonni oya. Hakkee weltana ɗon. O luɓi ko o haddoo, o yaha ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan haray kaa ɗoo diina, wonaa meere woni ko darni kaa ɗoo diina. Ɗon subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu yarluyee e kisiyee e hoore maɓɓe. O arsika en waajitorgol ɗii ɗoo yanandeeji, ɗii ɗoo fiyakuuji. Idan Allah tabaraka wa ta'ala wi, "Wa ala thalathati," o wi e dow tafooɓe ɓen kadi, o jaɓi tuubuɓe e dow tafooɓe ɓen, alladina ɓen khullifu, ɓe fiyaake muɗum nettinano, hatta ida daqat alayhim, haa faaɗi e dow maɓɓe al ardu, leydi ndi, haa leydi ndi faaɗani ɓe. Woni haa neɗɗo ka o woni ɗon, ka o anndidiraa ɗon, ka o huwoniraa ɗon, goɗɗo hiwrotaako mo, hiwrotaako goɗɗo. Kaawee ɓurɗo mawnude yananno Ka'ab e o fiyaake. Ɓay woni ɗum ɗoo woniri nii, heeferɓe ɓen ko sifa ɗum woni daara. Si tawi ɗum woni sifa ɗum ɗoo yani hakkunde julɓe ɓen, hiɓe ne'indirde, ko ɗon naafiqiiɓe ɓen arata ɗisi ɗoo. Kaari en faalaaka mo, kaari en ɓay waɗi nii ko ɗum waɗi si ɓe waɗi nii, ɓay hewtii ɗoo ko ɗum waɗi si ɓe waɗi nii. Ɓisito, wowla ko faala. Bal Ka'abu kanko alyahuudiyankooɓe iwu wonɓe Saam. Ay kamɓe ɓe enquêtude, ɓe tefude ko feƴƴude hakkunde julɓe. Ko enen woni no ukkini, enen woni en, ɓe nganndaa ko feƴƴude sera meɗen. Alyahuuduujo o winndani Ka'abu leeter. O jonni goɗɗo spécial yo addu haa ɗaɓɓita wiyeteeɗo Ka'abu bun Maalik on, o jonna mo leeter on. O ari haa Madiina, ka maakiti Madiina. O lanndii ko wiyetee Ka'abu bun Maalik. Woɓɓe sappini mo Ka'abu, inni ko oya. O yehi o ƴetti leeter on, o jonni mo. Tawi no winndii e makko immorde e lanɗo on e ndin leydi. Tawi ko lanɗo on winndi leeter, winndani Ka'abu leeter. Honno winndi ka leeter ɗon? Mi nanii wondiɗɗo maaɗa on taƴike ma. Alla waɗanaali ma faa ɗo, faaɗinanaali ma aduna on. Aduna on no yaaji. Menen har ka amen gaa men yanñante. Kono ndaaren ko iimaanu gollal, si ko faalanooɗo aduna, hanno lanni, o heɓino ka o yaha. Kono Ka'ab, o wi'i, ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo non woni fitina on. Ɗum ɗoo woni fitina on. Woni ɗum ɗoo ko fitina ni. O wi'i, wonaa non goɗɗo ko waɗi ko min sabiɓe. O yahi ɓay o heedi, o hooti ka makko, o ƴetti leeter on. O ñobbi mo haa o ñobbi, o yehi ka huɓɓinirde, o hokki mo kadi yiite o sukki. Ɗo holli tiiɗugol iimaan. Ko anno si leeter on ko ñande mo ƴettude mo o jannga, ñande mo ƴettude o jannga. Min kaariijo, mi winndanii ma an kaari, on ko persidan leydi. Alka amen gaa mi waɗan ɗe huɗe kaari, huɗe kaari, so nani coɗanay mo. Kono o taƴi laawol ngol fes, o uddi dambugal ngal. No mbiyoɗo ko Allah haala e nelaaɗo makko on e diina Allahu kan tabaraka wa taala. Haray ni neɗɗanke haani wa'ude. Goɗɗo haanaa yeeyude diina muuɗum. Goɗɗo haanaa dambude diina muuɗum. Ko ɗum karamokooɓe wi'i, kala huunde nde dambataa, dambu kala huunde, kono ta dambu diina maa kan. Ta waɗu hattaru e diina maa kan. E ta ɓannu e diina maa kan, ko yeebanay ma diina maa kan. An non si a yeebike, haray woni peemuji fof yeebike. E ɗon ko ɗum waɗi si Allaahu kanko tigi o tindini ɗo, hatta ida daqat alayhimul ard. Haa leydi ndin itti e dow maɓɓe, leydi ndin faaɗani ɓe. Bima rahubat, wonde ko ndi yaari ɗon fof. Neɗɗo gomɗinɗo tigi tigi, si julɓe gomɗinɓe mo en taƴike mo, ɗum haray ka hewtanta mo ɗon alaa. O ñaama yo haarata, o yara yo ruttataako, o waalto ɗaantaako. Wanno neɗɗanke musiɓɓe mum julɓe ɓen. Wa daqat alayhim, ɓitti e dow maɓɓe, anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗin. Hinaa leydi ndin ɗum faaɗani ɓe, ɓaa wonkiiji maɓɓe ɗin faaɗani ɓe. Wa dannu, ɓe firliti, an la malja'a, wonde ɓaaworgal alaa, min Allahi, immorde ka Allah. Maanaa mo accii Allah, mo accii diina Allah kan, o wii mo ɗaɓɓoyde ka o ɓaaroyo. O heɓataa ka o ɓaaro ɓaaworgal, ko wiyetee ko tiiɗugal, si wonaa haa o yettitoo ka Allah kadi. Ko mo ɓaarike Allah tabaaraka wa ta'ala, woni o ɓaarike ɓargal ngal yanataa. Ko ɗum woni, wa dannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi. Thumma taba alayhim, refti Allahu jaɓani ɓe tuubuubuyee, o newnani ɓe tuubugol, liyatuubu, fii yo ɓe tuubu, ɓe tuubi, o jaɓani ɓe tuubuubuyee on. Innahu, tabiti Allahu on, huwa tawwaabu, kanko woni jaɓoowo tuubuubuyee on, arrahiimu, yurmeteeɗo o. Ɓay Ka'abu hewtii ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e yewtidi e Nelaaɗo, inni ɗum ɗoo ko ka Allah iwri, kaa ko e mooɗon o iwri? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam janngi aaya on, Ka'abu wi'i Nelaaɗo, o wi'i, oo ɗoo aaya o jippu fii an, maa yo mi tawe ɓen ɓe aaya o jippii fii mun, sabaabe mun on ko ko mi goongi kon, ko ko mi nunɗi kon. O wi'i, mi fodii, mi fodii ma, mi fodii Allah. Mi ɓattotaako ko wiyetee kon fenaande, maa janfa ko tigi ɗum. Ñande Ka'abu fillitaninoo ɓiɗɗo mum on oo qissa, o wi'i, gila nden ñande heɓude hannde, mi anndaa neɗɗo mo Allah jarribori goongugol hewtimmi nii. Mi tewaaki fenaande iwde nden ñande haa hannde. Miɗo taƴƴini Allaahu hiway lan mi wonira nii haa mi maaya. Goonga, ko goonga woni kaŋŋe, ko goonga woni nindi. Janfa, fenaande, hoto. Joom mum sikkay ko goɗɗum, kono ko ndoondi. Wonaa bus non, wonaa huunde non. Ko ɗum waɗi ndaaren ko Allah sakkitori ɗoo kon. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, hey ko onon ɓee gomɗinɓe, hulee Allah, waɗon ko yamiraa ko yeeso, waawɗon accon ko haɗaa, wa kunu, laatee, ma'a sadiqin, wondude e goonguɓe ɓee. Wonde e goonguɓe ɓee. No ɓe woniri woo, no ɓe wa'i woo, no ɓe fotata woo, wonde e ɓen ɗon. Ko waɗi non wondugol e ɓen ɗon, ko ɗum ɗon woni malal, ko ɗum woni kisiyee. Ko ɗum waɗi, hiɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki e hadiise, "Alaykum bis-sidq, fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, wa inna al-birra yahdi ila al-janna, wa la yazalu al-mar'u yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa." Aw kama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam. Hadiise on fuɗɗoode muuɗum, mi rentini on fenugol, fenaande naɓay e banndiyaagal, banndiyaagal naɓay e, innal kadiba yahdi ilal fujur, wa inna, banndiyaagal naɓay ka yiite. Neɗɗanke seeɗataa no fena, himo eɓɓinda no fenaande, haa o wi'e ka Allah ko o fenoowo. Ɓe maaki, mi rerɗinii on goongugol e nunɗugol, nunɗugol naɓay e moƴƴugol, moƴƴugol naɓay e aljanna. Neɗɗanke seeɗataa himo goonga e fiyakuuji makko ɗin, o eɓɓindanoo goongugol, haa o winndee ka Allah wonde ko heewuɗo goongugol. Si ɗum waalanike neɗɗanke rekoodo ka Allah wonde ko siddiq, haray ɗan. Joomi subhanahu wa ta'ala yo arsuku en goongugol e denndaangal fiyakuuji men ɗin, hakkunde men e Allah, hakkunde men e diina men kan, hakkunde men e enen jiyaaɓe Allah ɓen. Allah tabaraka wa ta'ala waɗi yimɓe goonguɓe, eɓɓindantooɓe ko wondi e goonga telen ka diina e ka aduna. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Imaamu rahimahullah o maaki e ɗiɗo wasiyeeji, ɓaawo o yamirde en e darsu mo yawtuɗen on, wonde neɗɗanke yo wonu hakkunde honɗun e honɗun? Yo wonu hakkunde khawfu e raja. O anndini en noon khawfu haqiiqayankeejo on ko hombo? Ko naɓoowo on e kulol Allah. Ko wano noon kadi raja'u haqiiqayankeejo on ko naɓoowo e kulol Allah tabaraka wa ta'ala, e rerɗina e goongingol fodoore Allah nden, ka o fodi ɗon joddi mawnundi wonande on hawtindirɗo hakkunde kulol e tanƴinaare. Haray mo yewta en ɗo kadi masala hannde, masala moolanaaɗo. En anndi on ɗi ko woni hakkunde khawfu e raja. Na ɗum ene ɓaawo ɗo. Khawfu, si feƴƴiti, si khawfu feƴƴiti, o naɓay e bone. O naɓay e ko innetee kon kun qanut. Si kulol feƴƴiti, ngol naɓay e taƴagol. Si tama'u feƴƴiti, o naɓay e honno? O naɓay e hoolagol. Si tama'u feƴƴiti. E ɗon na yon tigi jaɓu maanaa ko yo wonu balance. Ko tawa peesori. Khawfu ki ɓuro ko no peesori. Khawfu mo naɓataa e taƴagol, tama'u mo naɓataa e hoolagol. Ko ɗum wiyetee taƴagol? Ko nde neɗɗo wi'ata kañum taƴike nde Allah yaafanoo ɗum. Taƴike nde Allah muññanoo ɗum. Hakke bonnereeji mum ɗin ɓuri. Allah non inne, "Wala yay'asu min rawhillahi illal qawmul kafirun." Ko honno Annabi Ibrahima inni ko hombo de, ko ma yaqnatu min rahmati rabbihi illal qawmud dallun. Taƴotaako yurmeende Allah nden si wonaa majjuɓe. Nokku goo taƴotaako yurmeende Allah nden si wonaa yimɓe perduɓe. Idan, ko wiyetee taƴagol, ko wi'ugol kañum felliti Allah yaafotaako. Haa ka bonni ɗon, felliti Allah yaafotaako. Ɗum ko gannude. Ɗum ɗon no boni ɓuri bonnere nden tigi. Taƴagol yurmeende Allah nden no boni ɓuri ko waɗuɗaa haa, ɓuri ko waɗi haa neɗɗo o taƴi yurmeende Allah nden. Ko wiyetee hoolagol, amnu, hoolagol, ko wi'ugol kañum hoolike wonde daɗii. Kañum felliti, daɗii fes, felliti, e ɓiɓɓe ndet. Kañum no tanƴini, ɓal feƴƴi tanƴinagol. Kañum felliti, daɗii yiite. Felliti ko Allah no wonani. Tawi no yiite wonaa e junngo aade woni, aljanna wonaa e junngo aade woni. Ko yaa hulu Allah kulol, ngol naɓataama e taƴagol, tanƴinoɗaa tanƴinannde, nde naɓataama e hoolagol. Ko ɗum waɗi o maaki, "Wal khawfu in zada afda lil qunuti kama yufdi raja'u li amnil makri wan niqami." Ko ɗum o maaki. "Wal khawfu", kulol ngol, "in zada", si ngol ɓeyditike ka ngol haani hattude ɗon. Hono ngol haani yahude haa won nokku ngol hatta ɗon. Si ngol feƴƴii ɗon, afda, ngol hewtinay, lil qunuti, wonande taƴagol moƴƴere Allah nden. Ko ɗum waɗi kulol ngol naali ko ngol kulol hewtinoyayngol e taƴagol moƴƴere Allah nden. Bonnere aden ko nde ɗuuɗi, ɗum ko nde ɗuuɗi, yurmeende Allah nden no ɓuri nden. "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Naa yo goɗɗo bonnu bonnere ko nde ɗuuɗi, wo ko nde ɗuuɗi, waɗa haa o taƴoo e yurmeende Allahu nden tabaraka wa ta'ala. Allah yaafoto bakkatu fof si joom mum golli golle, ɗum o tuubi, o laɓɓini, Allah yaafanto mo bakkaatu ko mawni o, ko mawni. Tan, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Jooni noon, kurol ngol si ngol feƴƴitii, adda ngol hewtina e qunuuti, e taƴo wonande taƴagol moƴƴere Allah nden, kama wono woniri yufdi no hewtinde arraja'u, tanƴinaare nden, si nde feƴƴitii, li amnil makri, hoolagol fewjoore Allah nden, wan niqami, e lepte Allah ɗen. Tama o kadi si feƴƴitii ko ɗon ɗaɓa. Haray an ɗaɓɓoowo ganndal ngal, no tawa e ko tinndini ganndal, yo taw neɗɗo on haalu makko on ko mutawaasi. Khawfun e rajaa on ko mutawaasi. Kaa no peesondiri. Karamokooɓe ɓen no, non no yewta ɓe inna si tawii a yi'ii ooñagol e geddi e maa, haray ko yo kulol ngol ɗon toowu kulol ngol. Yo ngol toowu. Wa hakada. Kono, tigi tigi on ko yo woni mutawaasi. Nde ko woni hakkunde kulol ngol e tanƴinaare nde. Tanƴinaare nde naɓataa e hoolagol, kulol ngol naɓataa e taƴagol. Kulol waɗay ko haa renoɗaa tikkere Allah nden, ɗaɓɓaa yarluyee makko on, tama o waɗay ko haa renoɗaa tikkere Allah nden, lepte Allah nden, naɓe e ɗaɓɓugol yarluyee makko on. Yo taw ko ɗum ɗoo. Ɓaawo ɗum o maaki, "Fala tufarrit wala tufrit wa kun wasatan wa mithla ma amara arrahmanu fastaqimi." Ɗoo kadi ko masala ko moolanaaɗo. Wala, fala tufarrit. Fala tufarrit. Wota a welsindo. Wota a welsindo. Wota a raɓɓinɗino. Wota ronku hewtude ka haanuɗaa hewtude ɗon tawa hiɗa haani waawi hewtude. Wala tufrit. Wota feƴƴintin ka yawtu keerol. Hita manku keerol ngol, wota yawtu keerol ngol. Jooni hiɗa haani jokkude waqtuuji jowi e nder ñallal ngal, hoorugol lewru suumayee, ittugol zakka, hajjugol si sartiiji mun ɗin timmii. Wota welsindo, wala, fala tufarrit. Wota welsindo e ɗii ɗoo. Inna miijoɗaa an sa juulii waqtuuji nayi e nder jowiiji ɗin haray gasii, ɓay ko gooto manki. Sa hoori suumayee 28, si ko 29 ndu lanndiri, tawi ko ñallal gootal ñaamuɗaa ɗum, haray gasii. La, haray ɗon a welsindike. Fala tufarrit. Wota welsindo. Gollu golle ɗe duwaɗaa gollude ɗe. Golle wajibiiɗe ɗen tottuɗe. Naafilooji ɗin hita yawitude, sa heɓii feere ɓeydude. Hoorugol ɗee ɗoo ñalaaɗe 10 donki. Ɗuɗɗina janngugol Qur'aan. Kala moƴƴere nde on tigi heɓi feere muɗum. Kala moƴƴere nde on tigi heɓi feere muɗum. Amma farillaaji ɗin kan, ɗin kam wota mankin ɗi si tawii wonii sarti gollugol ɗi timmini. Sa mankini ɗi, haray a waɗii ko wiyetee ko tafriit. Ko tafriit e ifraat. Kalimaaji ɗin ɓattondirɗi. Tafriit e ifraat. Tafriit ko welsinagol. Ifraat ko feƴƴintingol. Ifraat ko sifa yimɓe bidiya ɓen ko woni waɗde ko. Masalan, goɗɗo ena ɗoo jooni, ɗii waqtuuji joyi no fanɗi. Kañum ɓeydita ɗo wonta waqtu goo. Maa harmina ko Allah daginani ɗum. Anndi woɓɓe arno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe lanndii ɗii golleeji Nelaaɗo ɗin ɓay ɓe sifanaama. Ɓe konti ɗi fanɗi, goɗɗo e maɓɓe inni ñaamataa teewu hannde kadi. Goɗɗo e maɓɓe inni waalotaako e ngattuɗi. Goɗɗo e maɓɓe inni hooray fodde no wuuri. Goɗɗo e maɓɓe inni resataa sonnaajo. Ɗum ko ifraat, ko feƴƴintingol. Harmingol ko Allah daginani ko nanndi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi ɓe, nodditi, naa kamɓe ɗum noddunoo. Ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza. Ko wi'on no nanngi yimɓe ɓe inna huunde kaari e huunde kaari. Miɗo ɓuri on anndude Allah, miɗo ɓuri on hulde Allah. Kono mi ɗaanoto kenen, mi immoto kenen, mi resay sonnaajo, mi waaloto e daɗɗude. Kala añuɗo sunna an o, wonaa e maɓɓe, wonaa e mo jeyaa. Idan, wala tufarrit, wota welsindo. No tawaa e ko tinndini wonde kaari ko kaari, no tawaa e ko tinndini kaari ko ganndo, si tawi o welsindaaki fii ka diina. Tawi o welsindaaki fii ka diina. Ko hikkaade ɓirale. Wala tufrit, wota feƴƴini, na yawtu keerol. Harmina ko Allah daginani ɗum, sar'inana hoore mum ko Allah sar'ina e ko nanndi. Donc ko yetta, ko waɗa, ko taw, ko yawol wasat. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Khayrul umuri awsatuha. Diina men kan ko wasatiyya. Ko wasatiyya. Idan ko ɗum o maaki, fala tufarrit, wota welsindo, wala tufrit, wota feƴƴintin, wa kun, laato wasatan, hakindinɗo. Eh? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wonu hakindinɗo. Jooni non, goɗɗo lanndo ɗo, ko woni hakindingol ngol? Ko honɗum woni anngal feƴƴintingol? Ko woni anngal haybingol? O wi'i, wa mithla yeru ma amara Rahman, ko huuɓa yurmeende on yamiri kon, fastaqim. Eh? Allah wi'ani Nelaaɗo honɗum, fastaqim kama umirta. Fastaqim kama umirta. Feewu ñiiɓa wano yamiriraɗaa. Idan, si ɗa faalaa wonde wasati, wasatiyya, hiɗa faalaa wonde wasat, a anndinoto diina kan, anndinoɗaa ko Allah yamiri kon, anndinoɗaa ko Allah haɗi kon. Kono ɗo maaki, wa mithlu ma amara Rahman, yeru ko huuɓa yurmeende on yamiri kon. Eh? Yeru ɗum ɗon, fastaqim, feewu. Kono Allah o wi'i, fastaqim kama umirta. Naa ko fastaqim o addi. Eh? Ko fastaqim kama umirta. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Nokke ɗiɗi ka Qur'an. Eh? Ɗo o inni, fastaqim kama umirta. Feewu wano yamiriraɗaa. Piiji ɗi wano yamira. Idan jogito ko yamiraa kon. Toujours yo taw ko ko yamiraa kon wonɗaa e mum, kono yamiriraa non wonɗaa waɗirde. A alaa feƴƴintinde, a alaa feƴƴude ko yamiraa kon, hewtaa ko yamiraaka. A alaa accude goɗɗum e ko yamiraa kon, welsidoɗaa ɗum ɗon haa yeɓore. Nde wiyetee wasatiyya. Eh? Naam. O maaki kanko imaamu on, saddid wa qarib wa absir wasta'in bi ghudu wa bir rawahi wa adlij qasidan wa dumi. O maaki kanko imaamu on, saddid, feewu, bi maana wonu e laawol ngol net. Wonu e laawol feewungol ngol net, ka duwaɗaa wonde ɗon net. Eh? Ɗum woni saddid. Wa qarib, maa ɗum ɓattoɗaa ka duwaɗaa wonde ɗon. Si tawii a hewtaali ka duwaɗaa hewtude ɗon net, kono bete hikkol ɗon takko ɓat yawta kon. Wa absir, wewlu. Si tawii hiɗa jokki ka diina, weltano Allah tabaraka wa taala. Wasta'in, wallinoraa bi ghuduwwin, dawol, wa bir rawahi, e kirndol, wa adlij, yaaraa jemma, qasidan, tawa ko a hakindinɗo, wa dumi, duumoɗaa. Ko fii diina kan woni yewtude ɗo. Faandaare nden ɗo, wota faw hoore maa ko a waawataa. Diina kan kan fawaama si wonaa ko wonno, si wonaa kon ko waawɗaa. Ka faw hoore maa ko a waawataa. Eh? Ɗo ko senngo ka naafilooji. Ko waɗi non, farillaaji ɗum ɗon hiɗen anndi. No newnaa kam tigi ɗuyta. Eh? Inna no newinande hoore mum ɗuyta. La. Kono jooni non naafilooji ɗin, ɗin ɗon lamar majji no udditi. Wonaa yaa faw hoore maa e ɗin ɗon ɓuri ko waawɗaa ko. Ko ɗum waɗi si o inni, o waɗi misal o wonɗo yahude. Wonɗo yahude, masalan, hay si ko oto ko tigi jogii. Masalan, jooni a hokkitaa ɗo Lagine. Ɗa jogii oto. Eh? Inna an, a forsay oto on, wona ɗo haa weeta, haa ñalla, forsa oto on, a hewtoyay e saa'i kadi, ɗo eɓɓana hoore ma saa'i tawa, fayda oto on, si tawii o gollitiraama ɗum hay fii ko oto, o ɓooyataa junngo joom makko. Eh? Yo Allah dandu, sifa ɗum si on tigi hawrodiri e accident, ko ɗum e accident ji fayda, tawɗi no yurmi. Kono si tawi jooni ko janngo faalɗaa hewtoyde, a hokkitii hannde. A yaari joyi, a yaari bimbi haa a howti. Woni haa senngo kiikiiɗe, a immike kadi a yehi haa a howtike. A acci haa tumbere jemma, a immike a yehi. A yahay fayda wayaasi ma on wa'ande fayda wonɗo ka mum. A jukkata, a jukkata, machine ma on jukkata. A hewtoyay kadi ko wonɗaa hewtude. Kono mo inni waɗataa ɗum, ko ɓuri heewde kon, o jukkay ma o jukkina machine makko ma mummunde makko. Ko ngal misal o waɗi ɗo. E sardi ko yaa wonu ka haanɗaa wonde ɗo, nette sengo diina. Wa qarib, o wa qarib maana ko aw qarib. Ma ɗum attoɗaa takko ka haanuɗaa wonde ɗo. Wa absir, wewlaa. Kala ko Allah newnan ma gollugol e ka diina, welto. Ɓe tawi hiɗa gollude, hiɗa welti. No tawa e maa nde ko tindinoonde ko fii Allah wonaa gollireede. Hay ɗa gollude, hiɗa wewli, hiɗa welti. Wasta'in, wallinoraa, bi ghuduwwin, dawgol, yaarugol bimbi. Ghuduw ko wiyetee dawol, ko yaarugol bimbi maa gollirgol bimbi. Wa bir rawaahi, e kirlol ngol. Ko wiyetee bimbi ko iwde ka naange fuɗi maa ka fajiri feeri haa naange tumbo hoore, ɗum fof ko bimbi wiyetee. Kirlol ngol ko iwde ka naange dirti hoore haa ka nge muti, haa ka kata ko mutal makko. Ɗum ko kirlol. Remooɓe ɓen no anndi sifa ɗin mbi'i. Wa, ɗum woni wa bir rawaahi, e kirlol ngol, wa adlij, yaaraa jemma. Yaaraa jemma, ko wiyetee idlaaj, ko yaarugol jemma. Qaasidan, tawa ko a hakindinɗo. Yaha bimbi seeɗa, kiikiiɗe seeɗa, jemma seeɗa, wa dumi, duumataa. Ɗum ɗo yaadu maa ɗum, a ko ndu woɗɗi ɗum, ko ndu woɗɗi, a waaway duumaade e mayri, yaa a hewtoya. Kono so a inni ko yaa dum, acca haa hewta ka faalɗaa hewtoyde ɗum, inna a forcé, kodi ko hoore maa wonɗaa forsude, kodi ko machine maa, kodi ko mummunde maa. Ko hasii ko mon tigi jukkay. Nde nganndi wano Amr ibn al-As radiyallahu anhu, ko suka ɗum softunooɗo, ko Mawlana. Ɓay Nelaaɗo yewti hittugol hoorugol, Nelaaɗo renndini hoorugol balɗe tati e lewru bewni, kanko mo waawi ɓuri ɗum. Ɓe inni yo hooru feccere lewru ndu, o inni mo waawi ɓuri ɗum. Ɓe inni a yo hooru korka Annabi Daawuda kan. Ɓe inni de yo hooru tenen e alkamisa. O inni mo waawi ɓuri ɗum. Balɗe tati ɗe, o inni mo waawi ɓuri ɗum. Ɓe inni tenen e alkamisa, o inni mo waawi ɓuri ɗum. Ɓe inni awa yo hooru, masalan, tataɓal lewru, o inni mo waawi ɓuri ɗum. On saa'i ɓe inni a yo hooru korka Annabi Daawuda kan. O inni mo waawi ɓuri ɗum. Korka Annabi Daawuda kan lewru ndun ko balɗe 15 mo hoori. Hoora hannde, wonto janngo. Hoora baɗɗi janngo, wonto baɗɗi janngo. Nisfu dahar. Nelaaɗo inni alaa ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. Kono ɓay o nawyoyi, o ninsuno, inni, "Ee, hara mi jaɓuno wasiyee ko Nelaaɗo wasiyii lan ko." Ɗum ɗo tedditiru. So a ƴetti ko feƴƴiti tedditirde, ko seeɗa seeɗa woni ko warretee fii a waawa duumaade e mum. Maa noon gollugol diina kan ko ɓotte gollal. Na e nder ɗii ɗoo duuɓi, ɗii ɗaa duuɓi tawata ko ebbere gollal. Ngam ko ɗum o maaki ɗo, o ɗum ɗo kadi no tawaa e ko tindini faamugol neɗɗanke. Saddid wa qarib wa absir wasta'in bi ghudu wa bir rawahi wa adlij qasidan wa dumi. Haray hatten ɗon, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.